joli ɗuɗɗi ha qur'an qissaji man bo ko Allah ceniɗo waddiranta en ɗi ha qur'an ɗo ngam haɗi laato ɗi yimɓe miccito be maaji e noon bo yimɓe kandito on giɗɗo kandabo her lattiɗum qissaji jolneteɗi ha deftere meɗen man e noon bo ngam hande ɗi ɓesda ɓi adamajo lattiɗum imanaku ko waɗi bo yake feera toon qissaji man ɗo ɗiɗon inna nelaɓe ɓe nelal mum noye ngadi ɓe yimɓe mum ɗo ɗon ha qur'an ɗum ɗon heewi e noon bo yake feere qissaji man ɗo ɗon inna lattiɗum yimɓe laɓɓe ɓe dewe maɓɓe e yake feere qissaji man ɗon inna kubaruji ɗen ɓen lattiɓe halluɓe ɓe noye lattiɗum ragare maɓɓe laati e ɗum bo fuu bo ɗum lattoto ɗum waasu her on lattiɗo gazi tortoɗo her majum yo kala qissaji man bo fuu bana mbiɗen nane jolanɗi ha qur'an man ɗo to ɗi ngari ɗo ɗi lattoto ɗi waasu e noon bo ɗum kanda to lattake hunde wondema ɓi adamajo yakto huwa ɗum heɓra ɗum mbar jari hen qissa man e to lattake ɗum hunde hallunde bo ɓi adamajo rento ɗum yake feere qissaji ngaran ha qur'an amma toon qissaji man ɗo gaddata inɗe yimɓe man ngam haaje wala innugo inɗe maɓɓe waɗa masalan qissa ashabul kaf nasiba ha lowol kaf ɗo ɓe ngala inde maɓɓe noon ɗo qur'an nassay fo ga toon yake feere ɓe mbiya ɗo inde maɓɓe goɗɗo tasbiraɗe kaza ɗo kam ɗum yimɓeji lattiɗi ɗi anda dina mbiyata ɗum amma anduɓe dina kam fuu inde maɓɓe waray ha qur'an e ɗon bo yake feere qissaji man garan innata zamanu mbiyata zamanu kaza hunde man waɗi walla bo qissaji man garan mbiyata nokkuje ɗum waɗi Allah cenɗo yake feere wadda qissa man noon omdaka amma holla fayida man ɗo ko woni her qissa man na inde maɓɓe woni haaje e na zamanuru ndu ɓe ngadi woni haaje e noon bo na lattiɗum nokkure nde ɓe ngoni woni haaje ngam majum hannde en ɗon gewta woodi qissa waɗi ha suura on nder suuraji lesdi kangol wiyete suratul qalam qissa man bo ko waɗi haaje Allah ceniɗo jolnani en ka ha qur'an ɗo qissa man ɗo ɗon hurga hunde woore ɗon hurga ɓi adamajo to lattake o dokkowo ɗume Allah ceniɗo waɗantamo e to lattake o ɗawɗo bo ɗume wiyete Allah ceniɗo warjortomo suurol man kangol wiyete suratul qalam nun wal qalami wa ma yasturun suurol man ngol andagol suurol man ngol jippi ɓaawo e nelal warani annabijo sallam ha makka ngol jippi yeeso annabijo waɗa hijra warta madina wakkati annabijo ɗon ewna yimɓe ha makka ɗo nden suurol man ngol jippi suurol man ngol arti kuuje jur jippago ngol arti suuma e jippago ngol arti zakka bo jippago kangol wiyete surat alqalam yo ko waɗi ngol Allah cenɗo jolni qissa man ɗo ngama holla en diina men diina silama ɗo ɗum diina caahu ɗum diina wallititgo yimɓe iga aral lattiɗum jippago diina man bo ɗon holla ɓi adamajo acca ɗawgo acca diŋare ha nder lattiɗum diina meɗen yo qissa man ɗon holla en ka tammiɗen jolnugo ha hutba men ɗo ka ɗon holla en ɓi adamajo to mari jawdi Allah cenɗo jarribake mo be jawdi na yiɗgo mo ɗum Allah cenɗo jarribake mo noon ɗum jarrabu e ha laara hokkan jawdi man hakkena walla o hokkata na latto on marɗo jawdi Allah yiɗi ɗum mo wala Allah yiɗa ɗum la marɗo ma ha Allah jarribo ɗum mo wala bo ha Allah ceniɗo jarribo mo kanjum waɗi qissa man wari joli ha suurol man e noon bo qissa man ka ɗon holla en ɓi adamajo julɗo to o lattake o yettiri Allah ceniɗo be moƴƴere nde Allah ceniɗo hokkimo nde ɗo famɗiri fuu Allah ceniɗo sowananmo nde e noon bo barkiɗinan her maare e to ɓi adamajo yankiri moƴƴere man bo Allah cenɗo ittan barka latti ɗum moƴƴere nde Allah ceniɗo waɗi dow maako yo yeeso Allah cenɗo fuɗɗa qissa man ɗo waddi qissa goɗɗo lattiɗo kalluɗo ha suurawol man kanko wiyete Walid ibn al-Mughira Allah cenɗo waddi jolni lattiɗum ko o wadata be annabijo sallllahu alayhi wa sallam Allah cenɗo haɗi annabijo tata ɗowanomo tata huuda be maako wala tuti kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khayri mutadin asim utullin ba'da dhalika zanim waddi Allah cenɗo haɗi annabijo huudugo be maako holli sifaji ɗi Walid ibn al-Mughira man mari bimana kunotoɗo dow fewre ɗawanɗo mo hokkata kaza kaza Allah cenɗo sifi Walid ibn al-Mughira ɓawɗon ha Allah cenɗo sifi ma oɗon bana ɓi lattiɗum ɓi jeenu bimana jaalujo zanim ɓawɗon Allah cenɗo jolni qissa ɓeeɗo ko waɗi bo ngam ɗum ɗon nandi ɓe ɗiɗon en fuu woodi koɓe mari Walid ibn al-Mughira woodi jawdi ɗawi jawdi man saɗi nastugo islam yo ɓe bo lattiɗum qissa ka Allah ceni ɗo jolni ha suratul qalam man ha holla en ɗo bo kanjum bo kamɓe man ɗo ɓe ngoodi jawdi ɓe ɗawidi ha Allah ceni ɗo holla en noye waadi ɓe latti ɗum jawdi ndi ɓe mari ɓe cali hokkugo hakke mari yo dammuɗum qissa ka tammiɗen wolwugo ha suratul qalam man ɗo derke en lattake no babirawo maɓɓe ɗon mari ngesa babirawo maɓɓe man ɗo lattake ɗon no hokka ngesa man hakke muɗum bi mana ɗon hokka talaka en to hoosi ko woni nder ngesa man ɗo o senda ɗum geɓe tati yeɓre woore hokka talaka en geɓe ɗiɗi bo o luttira nder ɗon babirawo bo feƴƴi maynama
dokkanɗo hakke talaka en ha ngesa ka o mari mapindi hago nde o maayi ɓikkon go kawti carwotiri ɓe mbi babirawo men ɗo hakkilo mako ɗo timmidayi ko waɗi ngam ngesa ɗo o sendaka geɓe tati o hokka yimɓe woodi haala yimɓe ha tonna enen jotta kam ngesa man warti ka meɗen ɗo wala mo dokketen cenden hunde meɗen en andi ko jotta ɗum ɗo waɗa yake feere goɗɗo to ɗon mari jawdi o ɗon nafa yimɓe tawa ɓikkon mum ɗon nawoɓe ɓe mbiya baba maɓɓe ɗo wonna jawdi meɗen to baba man sottini giya hakkeji man fu ɓe kaɗa ɓe dokkataɗi yo ɓeɗo man bo iga zaman man banni ɗum wayi ɓe carwotiri ɓe mbi babirawo men ɗo kanko kaw ɗum no wonna jawdi mere noon o hokkani yimɓe ɗo enen kam wala mo dokketen jahen ko en latti ɗum ɓendaloje man fu moften ɗe garen ha saare coren cenden hunde meɗen garen haajeji meɗen banni ɓe carwotiri ɓe mbi to ɓe jeeyi her ngesa maɓɓe man ɗo ɓe ko a kapat ɓe gartira wala talakajo ɓe dokkata yo wakkati zaman baba maɓɓe bo talaka en ɗon no jaa kewa ha ngesa ma to ittiɗo hokkaɓe hakke maɓɓe ɓawɗon o wartira gartirte ɗum ha saare kañum aɗo Allah cenɗo fuɗɗiri qissa man o inna balawnahum kama balawna ashabal janna min jarribi heferɓe makka ɓe jawdi min dokki ɓe moƴƴere bana min dokkino moƴƴere yimɓe jawmu en ngesa ɓe Allah cenɗo tanmi waddango en qissa maɓɓe ɗo no Allah cenɗo wi id aqsamu la yasrimunnaha musbihin ɓe fuu ɓe kuni ɓe kawti rayuji jemmare woore ɓe mbi jahen fajiri cuɓ jahen coden ngesa men man ɗo iga talaka en garay ɗo gartiren latti ɗum awdi man fuu kuuje man fuu gartiren ɗe ha saare ɓendalloje man fuu gartiren ɗe ha saare ɓawɗum nde ɓe kuni ɗo ɓe ittitinayi wala yastathnun ɓe ittitinayi geɗal latti ɗum talaka en ko walla bo ɓe mbiye to Allah muyi en gaɗan kuugal men ɗo fajiri ha ɗo noon mo fassirin en mbi ɓawɗon avant ɓe jaha fajira go ɓe dawi ɓe jeeyi ha ngesa go ɓe jeeyi ɓe tawi albalawol jippake dow ngesa man iga ɓe jottaki fa tafa alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kassarin nde anniyaji maɓɓe kalli banni ɓe mbi ɓe jahan ɓe kocoya ɓe dokkata hakke talaka en mbawɗo Allah cenɗo waddi duluru noon her ngesa ma waddi hendu satundu paɗi yefti ngesa man sankitika warti wala ko ɓe tawi ɓe dalloje her maka ka warti bana ngesa ngulaka noon wala ko woni her maka ɓawɗon fajiri weeti ɓe fuu ɓe ewnidiri jotta ka ɓe dilla ha ngesa go ɓe ko e latti ɗum ɓendalloje je baba maɓɓe accino ngesa go ɓawɗum fatanadaw musbihin ɓe ewnidiri nde fajira weeti o fiyana o parewal o fiyana o pare yalla dillen ha ngesa meɗen ha jen gartiren ka law iga talaka en jottaki her maka ɓawɗon nde ɓe ngari her maka fantalaku Allah cenɗo ɗo yewta en qissa man ɓe ɗon dilla jotta ka ha lawol ɓe ɗon gewta hum yatakhafatun ɓe ɗon cirrotira ɓe ɗon gewta caka maɓɓe ɓe gaɗi dabareji maɓɓe noy ɓe mbi Allah yadkhulannaha al yawma alaykum miskin hande wala talakajo nasata her ngesa men ɗo to en jeeyi iga ɓe garay kocen ɗum pat walla ko ɓe ngari wala ko ɓe tawata ɗo wiyete anniya maɓɓe ɓe carwotiral maɓɓe ha ɓe jottoyo ha ngesa man gam ha ɓe kaɗa latti ɗum hakke miskine en ha ngesa man nde ɓe jahi wa gadaw ala hardin qadirin Allah cendoyi ɓe dawi ɓe jahi ɓe mbawan bo hadgo latti ɗum hakke talaka en her ngesa man ɓawɗon nde ɓe jeeyi ɓe kewti ngesa man ɗo ɓe tawi ɓe giɗi nastugo ka ɓe mbi falamma ra'awha qalu inna haulai la dallun ɓe ngari ɓe tawi ngesa kam iga baba ɗon no ɓe ɗon no ɗofta ɗum ɓe jaha ɓe ngari ɓe tawi ngesa go pat wuli bana hunde lattinde wulande wala ko woni her maka wonɓe nder maɓɓe mbi inna la dallun nden kam en majji ngesa meɗen en majji en keɓtay ka ɓawo ɗon goto nder maɓɓe wiyata kay en keɓtuɓe ka amma bal nahnu mahrumun Allah cenɗo harmini en ka nde en numi enen bo ha anniya men ha karminen jawmu en hakke ngesa man ɗo enen bo Allah ceniɗo wari harmini en hakke maka ɓawo ɗon marɗo hakkilo nder maɓɓe de'itiɗɗo nder maɓɓe lattiɗo adilijo no wi Allah cenɗo wi qala awsatuhum alam aqul lakum lawla tusabbihun wi onon ɗo on kulata Allah ceniɗo na on tammino onon mari ngesa man sembe mon waddi kana babirawo mon ma Allah ceniɗo hokki ɗum kam yoni warata garon ɓe ɗum kaɗan hakkeji latti ɗum talaka en ɗo de ɗum kaɗan kam sey Allah ceniɗo hitoro on banni ɓawɗon kamɓe man bo ɓe mbi subhanallah inna kunna zalimin ɓe taka min toñorake hoore amin be sarwotirgo hanki min mbi min dokkata latti ɗum talaka en hakke maɓɓe sujo taka haala waɗi caka maɓɓe kadi fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamum ɓe ɗon pelpeltira na an fuɗɗi haala man nanema to haala wonnake yimɓe fuu pelpeltintira ko wiɓe to jeeyi ha gujja to hunde wan wonnake ha na wayni mi mbiɗo ta jahen mi mbiɗoma ta jahen noon mbiya jahen no yoɗo haala wonnake yonde haala wonnake Allah ceerno fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamum ɓe pat ɓe kucidiri caka maɓɓe an fuɗɗika hey hamma miñirawo wiya kayna an fuɗɗika an wi jahen an wi kaza kaza ɓawa ɗon Allah cenɗo qalu ya waylana inna kunna zalimin asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun Allah cenɗo wolwi haɗo ɓe tuubi kam amma tuubu man nan nafay ɓawa ngesa dilli kam haɗo Allah cenɗo ɓe mbi min toñorake hoore amin ɓe hadgo latti ɗum talaka en hakke maɓɓe ɗo ɓawa ɗon ɓe lori ɓe mbi ɓe tuubi ɓe gartari Allah ceniɗo
yo qissa kaɗo ka Allah cenɗo jollani en ha qur'an jawmu en gesa anniyaji maɓɓe ɓe ngadi ɓe ko babirawo maɓɓe lattino ɗon no huwa ɗo modi ɓe gurtirani en fayidaji ɗuɗɗi nder maka ha suratul qalam qissa man bo woni nder qissa nder fayidaji man ɓi adamajo o yetta Allah ceniɗo dow moƴƴe ɗe Allah cenɗo moƴƴi dow maako moƴƴe banguɗe be moƴƴe cuuɗiɗe fuu ngam Allah cenɗo ittugo moƴƴere maako ha maɗo saɗanaymo sam nda ɓeɗo ɗum gesanoɓe mari mapindiha amma Allah cenɗo fajira noon yerɓi hendu dow maka ka fuu ka wini yo ngam majum moƴƴere to woni ha ɓi adamajo ɗo tum o ɗuɗɗina yettugo Allah cenɗo dow moƴƴere ta to wulande ngam to ɗo wulande sabab ha ittago nde yo to wulayde sabab ha luttugo nde ngam ittugo nde iga Allah cenɗo ɗo bana hokkirimo o andano noon Allah cenɗo ittirta lattiɗum moƴƴere man kanjum kala lattiɗum ɓi adamajo julɗo mo Allah cenɗo moƴƴi dow muɗum ɗum moƴƴere jawdi ɗum moƴƴere jamu ɗum moƴƴere ɗume fuu o yawa o yetta Allah cenɗo dow moƴƴere man tata o wulande ngam ɓeɗo nde gettayi Allah cenɗo nde moƴƴere dow hokki dow maɓɓe ɓe ɗon no dokkatalaka en Allah cenɗo wari itti lattiɗum moƴƴere man ɗiɗaɓol man nder ko qissa man faydata en yaake feere lattoto nufaago geddal accal lattiɗum batte kalluɗo waɗat masibo dow ɓi adamajo a nufoto geddal noon yaake feere Allah cenɗo jippina masibo dow ma nda ɓeɗo ɓe nufi ha ɓe kada talaka en noon ɓe fuu ɓe jaayi ɓe coppi ka fajira man kam ɓe jottaki toon amma nde ɓe mbaldi ɓe anniya man Allah cenɗo bo aqabahum binaqidi qasdihim Allah cenɗo yangitiri ɓe ko fistata nufa e maɓɓe kamɓe kay jiɗo ɓe jaa ɓe koca ɓe karbina ɓe o si warti ɓe fuu ɓe keɓay ɓe bo keɓay yo kanjum modi ɓe mi yaake feere a anninto hunde lattinde hallunde ha gaɗade Allah cenɗo yangitire be maare iga waɗayde imma harmine hunde ma masalan mbiyata heɓi hunde wayneɗo mi hokkata wayne kam suyan bo Allah cenɗo wara haade hokkatama ngam koɗi ngam a waɗi a hokkata waynejo man yaake feere ɗum ɗo waɗa banni ngam majum modi ɓe taɓi adamajo famɗitina geddal yaake feere no ngal famɗiri fuu ngam geddal no ngal famɗiri fuu yaake feere ngal haɗete hunde lattinde nde giɗɗa ngam geddal kanjum wurtini annabi adam be hawwa ha nder aljanna e ɗon kadi bo nder ko qissa man faydata en ɓi adamajo yawa tuuba maɓɓitirgo dammugal tuubu ɗon maɓɓiti ko gaɗɗa fuu to a tuubi a wartani Allah cenɗo jaɓante nda ɓeɗo koɓe gaɗi man anniyaji kaɓe mbaldi ko Allah cenɗo jarribi ɓe sottini hunde lattiɗum moƴƴere man ɗo ɓawaɗon ɓe tuuɓe mbi inna ila rabbina ragibu minin ɓe min gartani Allah cenɗo min colani ko woni her Allah cenɗo yo wartango ɓe Allah cenɗo foti Allah cenɗo wattitanaɓe ɓe hunde wonde feere e noon kadi bo nder ko qissa man faydata en yadamajo latto enɗuɗo o dokkowo lattiɗum talaka en ngam hokkugo talaka en be enɗugo ɓe ɗum lattoto sababu ha ittugo ɓillaji ɗi ɓi adamajo wontiniri e noon ɓillugo talaka en bo lattoto sababu ɓillaji kala marɗo man fuu ɓilloto ɓi adamajo to ɗon mari to ɗon hokka talaka en Allah cenɗo ɓesdanan mo lattiɗum feetare ma e to ɗon mari o hokkata bo Allah cenɗo ɓesda ɓilla dow ɗeɗe ko o mari man yo sakko ma en ɗon hannde ha zamanuru lattindu saddu zamanuru satundu sey yimɓe enɗidira caka muɗum kuje fuu caɗi hatta ñamduji ko yimɓe ñamata none man pat ɗum saɗi ko etete ko ta'ete kala kuje man fuu ɗe caɗi yo ɗo ɗum wakkati en lattingel e ɓiɓɓe adama en enɗidirta her muɗum kala mum fuu enɗa talakajo man dede ko mari ngam to a enɗimoɗo tabi a hunde ma man halki Allah cenɗo wattitante be majum to a anninake enɗugo mo ko a heɓay bo Allah cenɗo hokkete yo ngam majum ha qissa man ɗo en ɗon faydo hokkugo talaka en enɗugoɓe matugoɓe ɗo ɗum sababu ha ɓesdago jawdi e soyde ɓiɗɗugo soyde hokkugoɓe ɗo bo sababu ha tilfugo jawdi man ndo en ɗon giya ɓeɗo nde ɓe gaɗi anniya ɓe dokkataɓe Allah cenɗo wari wili latti ɗum koɓe joggi man ngam majum annabijo sallllahu alih wa sallam wi onon julɓe on ɗon enɗire be tampuɓe moɗon fanna on ɗon enɗa tampuɓe moɗon onon bo Allah ceniɗo enɗan on fistanan on latti ɗum ɓillaji ɗi gontinirɗon her aɗon mari ɓilla hokku sadaka hokku talakajo Allah cenɗo ɓillititte kanjum annabijo man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunia nafasa llahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama sakko ma ba mbiɗen ha zamanu ndu gonɗen kuje fuu caɗi talaka en men en ɗon giya ɗum ɗon kuje man ɗo caloraɓe to a wawi a hokkiɓe ɓe jeehi ɓe ñamoy ɓe jaari Allah cenɗo ɓillititte her ɓilla ka gonɗa her muɗum man e ɗon kadi bo e nder ko qissa man faydata en to a lattake a ndiŋake jawdi ma yaake feere Allah ceniɗo jarribete bana jarribi ɓe ngalaman a woodi jawdi amma aɗum dinŋidi a hokkata hakke maari a hokkatandi yaake feere Allah ceniɗo a hokkata zakka a hokkata sadaka en noon faydo ha qissa man ɗo yaake feere Allah ceniɗo waran ɓille an bo bana ɓilli ɓeyaman yaake feere nder ɓeyaman Allah cenɗo feetinana ɓe an bo Allah cenɗo ɓillire bana ɓeyaman ko waɗi bo nga a yettiray Allah cenɗo ha jawdi ndi marɗaman gamajum ɗuɗɗum yaake feere a tawan koɗo ɗon jogi hunde o jaynitiɗo amma bojji ma ko ɓuran an lattiɗo on talakajo ɗum ko waɗi ngam fuu ɗum soyde latti ɗum hokkugo gal jiha ko nafata talaka en man ɓe miskini en man kanjum waɗi Allah cenɗo wari ɓilli
ɓernde maako nda jawdi kam waagi amma ɓernde ɗon ɓilli yo gam majum derraɓe so yimɓe enɗindira dokka latti ɗum talaka en ɓe miskini en hakkeji maɓɓe hakkewa hoorewa ka kanjum wiyete zakka yakkewa ɗiɗaɓa kanjum wiyete sadakaji ɗuɗɗina ɗum nga Allah cenɗo ittana en ɓillaji ɗi gonduɗen ɗo Allah cenɗo fonde nder majum ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al 'azima al jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamkum